indam alkule nde no ardi kala ko neɗɗo fenti walla adi heptinede darnde mum e ɗum ina heewi nden hunde ɓaase e mum indam alkule ndene waɗɗani ɗon. Amadou Moutar Thiam meeɗino arde galle amen mawɗo ina salmina yarhamum babam alhaji jinnaɗam on wimo e Amadou an kam a nani inde nde sukaɓe ɓe kettani ama sidi joni nde. Amadou Moutar heɓiti wi hol nden baba wi alkule so neɗɗo yehi ha watti inirede alkule ko ɗon haadete ɓe jaldi ko juuti. Amadou Moutar wi baba ama sidi no andiri alkule ni ina ɓurti tawde o waskintude o wiya ɗe ko labɗe ɗe ko muume ɗe ko idoje ɗe ko ciyoje ɗe ko ɓittiɗe ɗe ko deeƴe ɗe ko nyonde ɗe ko nyundi ɗinade ɗe ko degoje. E jalnugol makko kanko e yoga e sukaɓe wuro woɗɓe ɓe ɓeyda hen sifaji alkule goɗɗe ɗe jiida hen ɓe mbiya ɗe ko kofiɗe ɗe ko ɗeppe ɗe ko goñiɗe ɗe ko portiɗe ɗe ko perle ɗe ko ɓutte ɗe ko jooleje. So gonga ɗum jirwinino jangde nde no feewi kadi e ɗum welnomi no feewi sanne. Nde o gasni sifade baba alhaji Sharif alhaji Bintu Sharif heɓɓiti wimo ɗum fof ne ina e nder jangde pular he. Amadou Moutar Thiam heɓɓiti wi pular kay ndekete ko jangde te ala ko woppi. O fawti hen namdal o wi Amadou Moutar oɗon joɓe hen. Amadou Moutar jaabi wi jangde nde ala jobdi tawo baba ko yarlitare tan. Baba jaabimo wi jangde nde ina moƴƴi kono yo wondu e buuɗi noon sabu so ɗum ko ɗum wattinta walla wallitta dariɓe hen ɓe so ɗum ala so ɓooyi on battat amande ɗum. Amadou Moutar jali ha yori sabu andude miijo baba ngo no wayi sellude sabu sagata mo foddeji limti pawe e mum fotani tampande mere. Ndeɗo yewtere ko Amadou Moutar filanimi ɗum nyande hen yewtere mabɓe weli serani ha joni nde pottumi e Amadou Moutar Thiam fof siftinami yewtere nde kayre fof e ɓoyde sabu ɗum wanno ko hitande 1992. Hitande nde gartumi gurte mawɗe e galoya jaccin jangdi pulare e wuro ngo fof eno jangde nde wayi himmanede ni e wuro ngo ummade takkusan ha caggal gueƴe koye hen hirete hono jangdi pular nde wuro fof o wonti alkule. Ni woni moysi hono aliwli goto e yontaɓe galoya gorko belɗo jirwuɗo mo joom ngoyoji watti inirdemi alkule. Wuro fof jaɓi inde nde refti e makko ɓe batti noddirdemi alkule. Minne mi falani hen gombal sabu ende welimi ha ko ɗon tan wawi hadde hayso tawi mi yettaki e tolno mo tubakoɓe takkanta kangameji mumen conce nden inde mbiyen Amadou alkule en wayno ko inde nde Amadou Tidiane Kane noddirte to wuro mumen walla Ama Sidi ko inde nde Ama Tidiane Kane noddirte to wuro mumen. Baba Alaji Bintu Sharif non ko mawnum babam. Tati Amadou Moutar Thiam. Amadou Moutar Thiam wontino goto e kangameji pular hande e Sénégal walla wonti. On jarama musidɓe tedduɓe e kettogol mon kuɗol Ama Tidiane Kane alkule. On jarama bandiraɓe.